Assalamu aleykum. Haray mi yurike on fop lalandi si tawi ɗo jam. Ala taw haray ɗo jam. Partageane lan vidéo maximum ha o hewte Alphonse Charles Wright. Mi wola mi fillito. Partageane lan vidéo ha Alphonse Charles Wright yiya o vidéo. Meɗa andi o nanay ko mi won ko wolde mo fellite kadi mo andi kadi. Ɗe balɗe ɗe fuu kanko, Ceerno Mamadou, Mori Konde, mi suti action ji maɓɓe ɗi. Mi wolana on ɗo no mi fillito. Mamadi sera attaché comme un malpropre. Il filera plus que Samuel Eto'o. Kala ngal affaire ɗon, si ɗon faala, on ƴetta e Baharon Conakry, watton e juuɗe Mamadi. Mamadi Doumbouya ko woni kon arde. Le coup d'État qui arrive à Mamadi Doumbouya ne va pas le rater. Quoi qu'il arrive, il sera mis aux arrêts devant tout le monde, devant l'opinion nationale et internationale, surtout là où il a promis les Guinéens, il n'a pas respecté sa parole. Là où il a juré, en tant qu'officier, de respecter, de faire respecter la charte de la transition, article 45, 55, 65. Comme il n'a pas tenu, il n'a pas respecté sa parole. D'ailleurs, il ne mérite pas même d'être un président de la République. Quelqu'un qui n'a pas de parole, quelqu'un qui n'a pas de parole ne mérite pas d'être un président. Donc, soyez-en sûrs, le coup d'envoi arrive à Conakry. Le coup d'État qui arrive, ça sera plus fort que le coup d'État du 5 septembre 2021. O yiira gite moɗon en. On ala yiwde ka pasan. Meɗe andi golleji moɗon ñumpitike déjà hayi ko faale ɗon ko wadde. Mais min, mi wulata. Est-ce qu'on faami? E kadi propos ji ko min ko wolde ɗo fop ka réseaux sociaux, j'assume mes propos. Quoi qu'il arrive, j'assume mes propos. Et je suis derrière l'UFDG et à son président. Je suis derrière le président Cellou Dalein Diallo jusqu'à ma mort. Est-ce qu'on faami? Donc, quoi qu'il arrive, si ɗon faala, si ɗon faala, min mi wulata hulɓineede. Mi o monoyde, mi wulata hulɓineede hannde, mi wulata hulɓineede janngo. C'est-à-dire ko on worɓe, ko mi gorko. Est-ce qu'on faami? Min ko min jokkoton. Wata on jokko e famille an goɗɗo, wata on jokko kaari, jokke lan min. Ko enen woni jippirde, parce que on waɗi hoore moɗon kon kulle. On waɗi hoore moɗon on miijitotaako. On sikki onon, ko onon waɗata Lagine leydi sariya, alors que on jannga, on heɗaaki, on waawata kadi waɗde kadi Lagine leydi sariya tant que ko onon laamiɗo. Parce que on nunɗa, on feewa golle moɗon o Alphonse Charles Wright kanko ɗe balle hari vidéo ji makko fof no jindo ka réseaux sociaux. Wattani yila moƴƴo moƴƴo, c'est des hypocrites, les putschistes, hors la loi. Ko ɓeɗo ari braquer pays on, Mamadi Doumbouya, si tawino ko neɗɗo miijitotono, hay so ko yeru abbere zarra. Alaji Cellou Dalein soutenir mo le 5 septembre 2000, ɓay o ciwlorike ngol laamu pinka, o waɗi o coup d'État. Il a juré que ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel à quoi que ce soit. O respectali parole makko, jamais de la vie. Ko ɗum taw holli ko honto ɓe jikki. Ɓe yalti kadi ɓe wi mbuuɗi no woodi, wata ɓe tewto ko mi woni ko wolde, wata ɓe tewto ko hedditiiɓe ko woni wolde. Si tawi ko goonga, mbuuɗi alaa. Ko fii on ɓe ƴettanta mbuuɗi ɓe okkitira, ko fii on ɓe ƴettanta otooji ɓe okkitira. Ɓe naadi ɗum ka hakkille jama on, haa jama on immi yehi voti o référendum, ko tawata ko seeɗaaɓe kadi yehi voti o référendum. On yiino goy président de l'UFDG, Cellou Dalein Diallo, ko ɓe wii kon, wata gooto yaw associé e o mascarade électorale organisée par Mamadi Doumbouya. Jama on votal, yeru votugol ko clown ni na immi, watta kadi militaire ɓe watti civil yehi voti ɗum. Wattani yila moƴƴa moƴƴa, hiɗen e situation très critique. Mamadi, e ɓe ɓe wonno yiɗi ɗo, ɓe addali ɗo a Charles Wright ka CRIEF, fii tun yo ɓe geru no ɓe récupéra mbuuɗi mankuɗi. Ko tawata ɓe faala hannde mbuuɗi ɗin circule, ɓe heɓaali solution fii no mbuuɗi ɗin circule. A wattani yila onon ɓe patron ɓe wallinay ɓe mbuuɗi ka banque, wata on wallinoy toon mbuuɗi mon ni. Parce que nde naɓoton 100 millions moɗon ɓe inata hannde adde 1 million, janngo 2 millions, faɓɓi janngo 1 million, ko ɗi fof majji joni ɗo. Mais hannde so on yaani 1 million mon 100 ɗon, ɓe innay hannde 1 million ma 2 millions haa mbuuɗi lanna. Donc ko non ɓe woni gerdirande on. Ɓe jonon taw ndi fof majji nde woten. Lagine ko ɗo yiyoton CNRD lanni jijjaade ka leydi. CNRD lanni lawde. CNRD ɓe ɓe woni wiide Mamadi Doumbouya. Wallahi Mamadi mo mari nawnaare ko tawata kanko tigi mo anndi kon to o fokkiti. Donc Charles Wright no ko hekkata. Bawuri en, Gawal en, Ceerno en ko ɓe wolata. Fot min mi tewtuta, c'est-à-dire min taw kon to woni problème on min taw. Min, mi haajaaka e ko goɗɗo wolata lan. Mi haajaaka ko goɗɗo visita lan. Mais non ɓay tun ɓe wi ko min jooni ɓe cukkoto, ɓe accita laamu ngu. Mi yeti kon, mi woni président de la République. À partir d'aujourd'hui, ne m'appelle plus Fodé Aye Madial. Appelez-moi président de la République. Parce que jooni so wi ɓe arde ka story ji an, ɓe arde par tous les moyens, miɗe suti non ngoy kadi. Parce que woodi appel ji wonɗi lan noddude e zéro sikka min mi hulay. Mi hulata jamais de la vie. Mi hulata jamais de la vie. Wallahi, mi wola mi filito. Ka opposition, tant que ɓe jaɓaali Cellou Dalein laamu, leydi ndi ndi ɓuttata, ndi yarata yeeso. Lagine ɓuttata tanke ɓe jaɓali Alaji Cellou Dalein ardo Lagine. Ko Alaji Cellou Dalein tun wawata feppininde ɓiɓɓe leydi. C'est-à-dire Lagine taw no duwa yettude Allah ko ɓe heɓi kon ɓiɗɗo wawɗo wa Alaji Cellou Dalein. Ko tawata aduna on fof no teddini fii makko, jama on fof no teddini fii makko. Ko tawata ka leydi makko ɗo ɓe yawoto mo. Yo ɓe accu o laamo, si ɓe sakkike mo ɗo haa o ronki laamaade, leydi ndi ndi ɓuttata, ndi yarata yeeso, kadi ƴiiƴan kadi hibbay kadi e leydi ndi ñande fini, wiyete hiɗo renti. Ɗi dakkali ɗo wiide ɗo ko kamɓe non. Charles Wright, mi alaa wolande mo fus. Min, je suis un homme digne et respectueux. Hara ko enen ɗiɗo yaade compétition, Charles Wright. Sans triste. Hara ko enen ɗiɗo yaade compétition envers le peuple guinéen. Billahi, je te bats. Je jure sur l'honneur, je te bats. Hara ko enen ɗo yi compétition. Billahi, je jure sur l'honneur, je vais te battre. Je vais te gagner 100%. Amba, fuɗɗori e patron ma Mamadi Doumbouya. Ko ara ton ɗo faami non ɗo onon ko yimɓe fewɓe, ko yimɓe waɗe men. Min mi hajatake ko waɗa to. Moi, en tant que Fodé à Image, je ne perds de personne. Je ne perds de rien. Je ne perds que Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Allah taguɗo laamu mi hulata. Ko ɗum mi mari ko mi wolta. So on faala, poursuivez no kala mo faalero. Hey, je suis libre. Poursuivez lan kala no faalero ɗo. Min, poursuivez kala no faalero ɗo. Mi hulata gooto e mooɗon. Billahi mi hulata. Si mi huli on tata na Jeenaba on, na Jeenaba on biran. Billahi wallahi. Si mi huli on min, mi o mon ɗo ine. Si mi huli CNRD, Mamadi, clan maɓɓe militaire on, si mi huli ɓe fewndo ko mi won ɗo. Haray na Jeenaba on nena, mi wola mi filito ɗum. Annde moƴƴa, min na mi hulɓinirteɗo laɓi, na mi hulɓinirteɗo finkaari, na mi hulɓinirteɗo nangede. Min ko min ɓeynata ɓiɗɗo gorko. Ɓay tun hannde kadi on acciti laamu mooɗon ngo. On ari hannde kadi ko mi wonno on cukkaade, ko mi wonno arde daroɗon, daditoɗon. Mi hollay on non ko mi woni hombo. Mi wulata gooto e mooɗon. Donc hare ko non jama la Guinée, ka fewnduɗen ɗo e situation leydi ndi. Ɓee ɗo ari prometi Guinée. Ɓe respectali parole maɓɓe on. Ɓe miijike ɓe piyay Guinée en fop. Ɓe ƴetti hannde kadi doole ɓe hikkini yeeso, ɓe ƴetti kulol ɓe watti ɓaawo. Wata gooto hulu, wata gooto ƴenƴo, wanaa ɓe Allah, wanaa ɓe Annabi, wata gooto kadi sattire haa yeggita Allah taguɗo e fewta e ɗi dakkali ɗo toroɓe. Mamadi Doumbouya sera attaché comme un maltropé. Je dis et je répète, j'assume mes propos. Mamadi Doumbouya, tu risques gros gros. Le risque est brutal pour toi, Mamadi. Le risque est brutal pour toi, Mamadi. Le risque est brutal pour toi, Charles Wright. Le risque est brutal pour toi, Thierno Mamadou. Le risque est brutal pour toi, Baoure. Si tawi ɗon fellite, ñande bimbi ngu laamu ngu yani, o immoto jindo e ley ngenange la Guinée. Accite laamu ngu ko ɓuri o moƴƴande. Kono billazi nafsi biyadi, so on jooɗike ɗo haa on heññaama e juuɗe, on niisanay ko aran non ko laamu. On heññete kadi e juuɗe kadi ko woni e yawde. Haray ko ɗon. À très bientôt, Fodé à Image Diallo.